بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله، رضي الله عن قطب الأقطاب وشيخ الأشياخ وممد الأولياء أحمد بن محمد التجاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إن جتي الله إن جلنا لدى الله محمد بن عبد الله إن شرعنا إن يقاد الله نجرم مكو على دو فدي سكا جوغو هادي ngati kanko wona jogiijo ɗo fuɗɗi saka wona jogiijo ɗo haaɗi. kisal makko ngal ala ɗo fuɗɗi saka jogoɗo haaɗi yowne nelaɗo makko mouhammad ibni abdillah mo ganduɗa kañum woni almabusi inal halqi kafa, mo ganduɗa kañum woni nelaɗo tawi ko nelaɗo e dendagal leƴƴi tagoje allah. en ceerano e ñagade allah wilu e makko e teddugal makko e moƴƴereji makko yo ɓeydo e ceernajo men mbiyaɗo ahmad tidiane. ko noon ne kadi eɗen ñaago allah kisal makko yo ɓeydo e men, juru makko yo ɓeydo e men, moƴƴereji makko yo ɓeydo e men, barke makko yo ɓeydo e men, teddugal makko yo ɓeydo e men. moni fof ɗo woni e dow leydi allah he mo ganduɗa allah ene ñaawi omo woni timtowo e nde ɗo ngoɗo ayawo. eɗen ñaago allah ni jurum allah e moƴƴereji allah e barke allah e teddugal makko teddugal allah ɓeydoto e makko ɓeydo e men inchallah. ma jeeya hande e yewtere men ɗo nenaɗo allah hirjinta leñol mum caggal kalgol allah. allah wiyta qur'ana inna ataynaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar. koye nde ɗo simore allah yamiri nelaɗo allah yo julde taaske, kadi e so tawi o juuli ha o gayni yo boro ngeloba makko. borete ko ngeloba, hirsete ko nagge, hirsete ko mbaalu, hirsete ko mbeewa. kanko nelaɗo allah e joomi ko yamirimo caggal nde o juuli, so tawi o juuli o gayni yo boro ngelawa makko. yo ñemtini hen ba makko ibrahima alayhisalam, ngati ko allah ƴewruno ibrahima alayhisalam wiide ɗum yo hirsuɓiyum hono ismaila alayhisalam. kamɓe annabaɓe allah yamirtaɓe koɓe jaɓani, ko noonne kamɓe ɓiɓɓe annabaɓe ɓiɓɓe nelaɓe jinnaɓe mabɓe jamirtaɓe so wona koɓe jaɓi. kanko ibrahima alayhisalam joomi ko yamirimo ɗum o haalni ɗum ɓiyi ko ismaila alayhisalam e wonde allah yamirimo yo hirsu ɗum. ɓiɗɗo o jaɓi ɗum, ɓiɗɗo o jaɓi hirsede, baaba o jaɓi hirsude. o lelni on ɗon ɓiɗɗo yidde hirsude ɗum saabi ñawore allah, kono allah yamirno ko yo hirsu on, kono allah ñawani, allah yamirani ko wonno ko e hirsirde ɓiɗɗo o ko hono laɓɓiki yo tajdande on ɗon ɓiɗɗo. ay allah hay ɗum e hatan allah. allah neli jibrilu alayhisalam yo ya addoya jawdi, wiyama ko jawdi wonnondi to aljannaji. tawi woni ɗum allah kam ene wawi, tawi kadi ko jawdi wondi allah totti jibrilu yo rokku ibrahima alayhisalam, allah kam ene wawi ɗum. kanko nelaɗo allah mouhammad ibni abdillah allah wimo anitti bi millata ibrahima hanifa wa ma kana min al mushrikin. ya mouhammad daiman won ñemtinɗo ibrahima alayhisalam, daiman ñemtimmo e kala ko mbimami ya ñemtimmo kadi ñemtimmo e ɗum. kanko nelaɗo allah o ñemtini ibrahima alayhisalam e oɗo layya. kanko nelaɗo allah mouhammad ibni abdillah omo haalana en hol fayidaji gonɗi e oɗo layya mo allah yamirno ibrahima alayhisalam,
hol fayidaji gonɗe oɗo layya mo yamiri en caggal jamirgol Allah o wi ala inna al udhiya min al amaji l munjiya tunajji sahibuha min charri dunia wal akhira o wi oɗo layya mo jomam yamirimi mo jomam yamirno ibrahima alayhi salam oɗo layya de omo jeeya e golle dandoje baɗɗoɗe o layya ene jeeya e golle ɗe ganduɗa ɓurɗe wawde dandude baɗɗo o tawi kadi ko aduna e lahara layya ene heedanma e warodde aduna ene heedanma e warodde toon to lahara ete neɗɗo o serano e ñagade Allah caggande woni juulɗo o serano e ñagade Allah moƴƴere aduna e moƴƴere lahara o wi layya noon ene jeeya e gollal ngal ganduɗa angal danda baɗɗo ngal o e warodde aduna e lahara ha o wi khiyaru ummati yaddahun wa shiraru ummati la yaddahun ha kanko annabi o wi sallam o wi suɓaɓe e leñol makko ɓe o wi ɓen kam ko layyotoɓe hay goto kam wonta jeeyaɗo e leñol nenaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah omo woni juulɗo omo woni dañƴo omo woni kattan so gorko noon so debbo so sagata so mawɗo so ɗanniɗo e so jooɗiɗo tadi kay wona makka o ɗanni kadi wona hajju ɗanninimo toon o wonta dañƴo kattanɗo o yeebo layya kanko watta ɗum caggal nande ko nelaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah haale layya ete on ɗon haalta so wona ko joomi ko wi yo haal o wi bashiraru ummati la yaddahuna o wi jasɓe e leñol ɓe noon jasɓe e ngolɗo leñol nenaɗo Allah o wi ɓen kam omo andi layyotako woni jasɗo komo ganduɗa ko omo dañi no layyori omo dañi ko layyi kono kanko saabi nayre e saabi wonde sabu nayre e saabi wasde dañde gueɗal jogade gueɗal e ndeɗo moƴƴere Allah tan o wasa layyade o wi on e nder leñol makko kanko nelaɗo Allah Muhammad ibn Abdillah o wi on ɗon ko jasto ha kanko annabi o wi haala gokka man salla salatana wa nasaka nusukuna fahuwa minna wa man lam yusalli salatana wa lam yadaha falaysa minna in kana ganiyan ha kanko annabi o wi e hadis goɗɗo o wi kala mo ganduɗa omo juula julda men ndeɗo taaske omo juula nde omo rewra Allah layyade hono nomin ndewirta Allah e layyani oɗo kay sikki ala o jeeya koye amen komo amen minenne kominmo makko kala mo ganduɗa noon o jaɓata julda men nde o jaɓata layyade hono layya men o oɗo jeeya kay amen tade kay ko galo tade kanko omo jogui ko layyori omo jogui no layyori kono kanko o jaɓata ɗum nelaɗo Allah wi oɗo falaysa minna oɗo o wonamo amen minenne kay min gonamo makko ay ɗum waɗi ndeka ene waɗɗi julɗo o rentade caggal jabde Allah e nelaɗo caggal dañde no layyori caggal dañde ko layyi ene waɗɗimo rentade o rento yebade layya layya o noon kama qala Khalil ibn Ishaq al-Tanmiz imamin al-Maliki sunna li kulli muslimin wa muslima layya o de ko jamiraɗo jamirgol gummingol to nelaɗo Allah ngol jamirgol ko jamirgol gummongol to Allah ngol yamira e kala mo ganduɗa oɗo mo woni juulɗo so debbo noon e so gorko tadi ko juulɗo so debbo e so gorko omo yamira yo waɗ oɗo layya caggal dañje e hattande e kadi ko noon so ɗanniɗo e so wona ɗanniɗo tade kay mbiɗen ko ɗanni ko wona omo ɗanni faade makka yidde ha joyde ene waɗɗimo waɗa oɗo layya ko noonne e so won sagata so sagata e nder sagatagal makko omo woni dañƴo ene waɗɗimo wadde oɗo layya ko noonne so mawɗo omo woni dañƴo ene waɗɗimo wadde oɗo layya dañƴe nde noon ko yo taw ko haalis ma guittata cooda layya o so tawi ka coodowo yo taw oɗo kaalis a jogorani dañje makko haaju e dendagal hitande nde foof
tuggi ñalawma julde o hawa artoya yo tawoɗo kaalisi mum jogiɗa aɗa sooda layya a wona dañowo yo oɗo kaalisi haaju firti neɗɗo ko jogiiɗo firti neɗɗo ko jaajaɗo ko noonne kadi ko jiɗɗa ko layyade e nder oɗo ñalawma julde ñande julde nde walla ñande samba julde enen mbiyata walla demba julde yo taw wona dammuwol yo taw wona holsere nde ganduɗa kayre haajuma kay aɗa haajuma ene mayre e nder hitande he yo taw hitande nde fof a dañoyta caɗele no gurnuɗa a dañoyta caɗele ko gurnuɗa ko poɗɗa ko wurnude e so tawi a nangi nde ɗo holsere walla ngolɗo dammuwol Allah yiima walla yo taw a heɓayta caɗele e so tawi a nangi oɗo haalis a soodimo layya so tawi wayani ni ene waɗɗima an juulɗo kellifaɗo sa debbo noon sa gorko sa sagata e sa mawɗo ene waɗɗima layyade o wiwa in yatiman hay sinno ko ngel bamum maayi ngel ganduɗa ngel ɗo bamaggel maayi ene ɗacci ko e jawdi ene yiɗa waliyu makko ene yiɗa lomtiɗo hande lomde bamakko banggue yamirde ko moƴƴi hadde ko boni ene yiɗa o itta e ndiɗo jawdi nde bamum oɗo alyatim ɗacci o itta hen ko ene heɓa layya o waɗa layya ko layyete ko noon ardi e yiɗede ko baali leñol baali ɗi kadi rewe majji banggue yiɗede ko leñol beyi ɗi rewe majji banggue yiɗede ko leñol nayyi ɗi rewe majji banggue yiɗede ko leñol geloɗi ɗiɗo leƴƴi nayyi kadi ko gori ɗi gardi e dewi ɗi mana haala ka ko jawdi ardi koma jawdi ronke on saaha payento mbortu sen donki mbortu on saaha payento ndamdi sen donki ndamdi on saaha paten ga e ɓota sen donki ɓota on saaha paten to ngaari sen donki ngaari paten to ñale sen donki ñale on saaha paten to ngeloba ngoraba sen donki paten on saaha e ngeloba ndewba ngati kanko ibrahima alayhi salam biyanoɗo yo hir suuɓiyum o nde Allah haɗi ɗum Allah neldimo ko jawdi ay ndeka ko jawdi ardi e ɓurde moƴƴude jawdi ndi kadi ene yiɗa ndi wona kala haldi jawdi ndi ene yiɗa ndi wona kala haldi ene yiɗa kadi kayri jawdi ni ndi wona daneri ene yiɗa wona jawdi ni yiɗa wona kala haldi ene yiɗa wona daneri tappandi ndi layyatake so wona tawa tappandi ndi ene ɓuuri fayde e kala haldi ni tappaka ndi aɗa jogui kala haldi kono aɗa jogui tappandi ɓurdi fayde on saaha ne yiɗa ɗacca kala haldi ndi paya e tappandi ndi taadi kayri ɓuuri fayde mbaalu ngu walla ɓiyum sellata so wona tawi heeɓi hitande alay saago mbaalu ngu alay saago jawdi ndi yo taw ko jibina ko faade ñalawma julde o heeɓi hitande mbewa ba e ndamdi ndi yo taw nde jibina faade ñalawma julde o heeɓi hitande timmude naati e hitande ɗimmere he fodde lebbi nayyi walla lebbi 5 ngelobba astahfirullah nagge nge walla ngaari ndi ko jiɗɗa layyade hen ko yo taw nde jibinade faade ñalawma julde o heeɓi duuɓi 3 yaɓani duuɓi 4 ngelobba so goraba so jarraba ko jiɗɗa hen ko layyade yo taw nde jibinade faade ñalawma julde o heeɓi duuɓi 5 yaɓani duuɓi 6 ko noonne kadi layyade bila shirkin illa fil ajri layyade wona hunde rendetede galle men ken joyo walla ken jeegom walla ken jeeɗiɗo walla ni en ɓuuri ɗo enen dendi région kasari enen dendi région bottari enen dendi région hirane kono so tawi artide ha layya ɗum ala rendude ala gadde hunde min gadda hunde ɓeɗo gadda hunde coode layya ala ɗum ala e layya ko kala tan joguiɗo waɗɗimo wadde aɗa jogui tan waɗɗima ko mbaɗa layya mboɗo jogui waɗɗi kam komi waɗa
hammadi ene jogii waɗɗima ko waɗa, nene ne jogii waɗɗima ko waɗa, baba ne jogii waɗɗima ko waɗa. kono layya ala gadde min gadda yoɓeɗo gaddu ndendinen ɗum cooden jawdi walla cooden mbaalu walla cooden damdi walla cooden ɓota walla cooden ngaari walla cooden ñale. ɗum ala e layya. layya wattaki piye. an goto jogiiɗo ko an tan waɗata. Allah noon nde wonno ko moƴƴo omo jaɓa an jogiiɗo so tawi a waɗi a faye hirsude ganniyoɗa baraji oɗo layya ko an e dendagal galle ma fof, ko ndesɗa ko jibinɗa ko tanuɗa ko ñamminta ko wone galle ma saabi Allah ko ganniyoɗa baraji oɗo layya yo Allah feccu minen fof. Allah ne jaɓa ɗum, omo jaɓa ɗum, o jaɓa layya ma, o tottuma baraji ko poɗɗa ko hebde, o totta baraji suddiɓe ma, o totta baraji jinna e ma, o totta baraji suka e ma, o totta baraji kala ko ganduɗa ko an o ñamminta ɗum. baraji ɗi onon fof keɓon hen. kono layya kam ala e addu mi adda goɗɗo adda. en mbino ene yiɗa emo ganduɗa oɗo omo jogii layya omo anni layyade gila e arwande lewru he lewru taske ene yiɗa o natta ittude leɓole ɓandu makko. omo jogii hen baraji e so ittani e saabi o ñemtini nelaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. ene yiɗa o natta ittude cegeneji, o natta ittude cegeneji e peɗeli makko juuɗe e koyɗe. omo jogii hen baraji saabi o ñemtini hen nelaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. ko noonne kadi so tawi Allah wurni hen ha ñalawma julde o ene yiɗa caggal nde nangue fuɗi ene yiɗa juuloyowo o looto no lootogol janaba ni. ene yiɗa juuloyowo o looto comme lootogol janaba. ene yiɗa ngol ɗon lootogol ko saabi ñalawma o. ɗum waɗi haymo ganduɗa dañi gantu e juuloyde ene yiɗa o looto lootogol janaba. so tawi o lootima ha o gayni kanko jogiiɗo layya o ene yiɗa ɗo fini ɗo e on ɗon subaka julde o fina on woni korɗo, o fina ko korɗo. o lootima o gayni ene yiɗa o ɓorno comcol kesol hay sinno ko ɓalawol. ene yiɗa o looto lootogol janaba. ene yiɗa o fina ko korɗo o ñamani o yarani. ene yiɗa kadi o ɓorno comcol kesol somo jogii hay sinno ko ɓalawol. ene yiɗa so tawi yalti galle makko omo yaha o wonay jangtade Allah, o wonay jangtade Allah, omo jangto Allah ha wa yetto pummirgal. so yettima julde ala, julde ala. so wona taw noon gantu waɗi en juuloyi jama walla juma ɗum kala naɗɗo jama, kala naɗɗo juma ene waɗɗimo o waɗa darɗe ɗiɗi. so tawi wona ɗum juuloyɗen ko ladde. so tawi a yettima imma a jooɗima aɗa jangto Allah walla a darima aɗa jangto Allah. noon gorta ha almayima daro yeeso ma. so tawi juulama gasi ene yiɗa so tawi a faye hodde lawol ndewnoɗa faade pummirgal ngal ene yiɗa defta lawol gongol paata galle ma. sa yettima on saaha layyoɗa caggal nde almayima layyi taadi gantu ala ɗo almami on. so tawi a layyima ha gasi ene yiɗa jokka korka ma layya ma o, guitta heñere layya ma o. sa juɗɗum sa def ɗum ɓenda on sa an taƴa ɗum. ɗum ɗo de ene yiɗa e oɗo ñalawma. ene yiɗa e oɗo ñalawma jabde yafade jabde yafnede. ene yiɗa so tawi julɓe garema ya yaaf jaɓa yafade. ene yiɗa anne kadi gummoɗa yafnoyade julɓe. ene yiɗa kadi e oɗo ñalawma sa juuli salli fana makko kabbira laabi tati. ala sara so tawi a juuli kabbira laabi tati. kala waktu juulɗa kabbira laabi tati ha ñande nayyi ñalawa battowo nayyi ɓiiɗo e ñalawmaji julde o. sa juuli subaka on sa habbiri ɗon kabbiraɗe ɗi kaaƴi. ɗum ɗo de ko gueɗe nelaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah ɗe waɗi ɗe yamiri en mbat. so tawi en mbaɗi eɗen jogui baraji sen mbasi wadde en ngala bakkar. ɗum noon eɗen ñaago Allah yo Allah wannu en ɗum kadi yo Allah jaɓ ɗum. اللهم صل على رسول الله اللهم صل على رسول الله